فقال معك فما خطبكم كندون قل لمن كندون ألها لمن ننجون أيها المرسلون كنا ينلابه قال بي إنا من أرسلنا من نلام إلى قوم فادهم بمجرمين بندي بهم بلوت به لنرسل عليهم يوم ورطة من فدر بهجارة كاجة من تين إمر دلوت مسومة ما دناد نيمرة ودا عند كلام دي حلقة عند ربك نكوك يوم ما للمسرفين ونند بيدو في ينتهم ببنى مدد وافر دي فأخرجنا على دال ما يلتني من كان كلا لا تدفيا عند رسالة من المؤمنين إمر دي قم دي دون لوط يقوم بمن كنو على ذلك فما وجدنا من توان فيها تون غير بيت سونا سود ووتر من المسلمين إن مرد جل بجد بليبه كسود ووتر من تايتون جل به كدوني جد بليبه أي من المقربين وهو لوط وابنتاه زعورا وريثا بونك أن بلوط كتو يبيب ما كجيب بندي لسابو جان أنده بينو ما كتوانوك kan nabi lut be be makko jibe ben di rek woni ko gomde ni gilgere wi fop kan nabi lut yotti ne mabbe no holbe ni wa tarakna men acci fi ay sare den aya tan ma de mola na de lilladina wonande ken ya khafuna den hulal adab al alim alat musud de wa fi musa woni e musa kadi ma de ida al salna o to mande men nel nomo ila fir'auna fare kan nabi musa e fi fare ka fir'auna bi sultan ni wondude dalil mo bi ni fenyugo fatawalla fir'auna huccito de salore bi rukuni sabu sokkundu makko no alego sabu ko men okki mo laamu ko ndu sokkundu don posimo e salagol dala wi sahirun wo musa ko bilejo aw majnun ma fetu do goddum kanko e hore makko konfirmale ko wi musa fa khadnahu min nangirimo wa junudahu e kono makko ngon fa nabadnahu min feribe fil yammi ka ilal mayo ngo wam tay kambe mulim wa watay wa huwa kanko mulimun ko filnido kanko bimaana kanko bimaana fir'auna wa fi adin anduka fi adin ko bin idh arsalna tumande men nelno alayhi ma barri hal aqima hindu fibindu bimaana ndu ifata ma tagaru ndu accata min shay'in hayya hunde atat alayhi kondu ari e mum illa ja'alatu sunandu waday don karramini wanundundi wa fi samuda andu ko kadi fi samuda ko be ida kala lam to mando wiyano be tamatta wa wadati mi tayata en ha ila jalbi mana balde tati he bi mana al kamsa e juma ya se lete den ari ala he ko ala ba be soppingelo bamba fa ataw be toni ti anamu rabbi be jabugol yamiro de jema be den fa khadatu muswaiga ha cango nangi be wahum kambe yang zuruna hi kandara fa mastata'u be hebana fere men qiyam ni morde darta gol lete den wa ma kanu donano kadi mun tasirina walle ndirobe wa ga manuhin andu to fihim bi annabi nuhu bi min qabl qadi dun dufu inna ma ben kanu be lati ga manuhin be fasu ina yaltu be doftare wa sama sama banaina ma mahirima bi aidin dole bi aidin jude ko fanda o mahirima jude ale go ko mahirima bi aidin dole wa inna na mena e da musiuna ko me yanyu be o asama ha ka andu da don o asama hino yaji o harayino fan harayhani andali ittiru ko asama on yaji ko wal arda le ndin kare farashna ha me wekiti ni fani imal mahiduna mo di wekito be wa min kulli shani morde kala piji din khalaq na men tagi zawjayni men wadi noni jidi di kuleri jidi di ma dum gorum e deyum la alla ko ngasa onon ta dakkaruna e on waji tata fa firru ila allah kuni tube rutto don ka alla e won e di bakkatuji mo inni na min lakum wonande o min hu morde dum nadirun kon hulbino won yon tobu rutto don de mo bin fenyina eh wala tajalu wa ta'awadu ma Allah wa nudda Allah ilahan akhara ghayra tadago inni min lakum wa nando min imorde dum nadirun kun hulbina wa mubin fenyina kadhalika qanuni ma atal ladina arali be min qabli ma ditibe be min rasulin imorde ne lado illa qalu sona be wi ne ladon sahirun kon bile jaw majununun ma ko fetudo Allah dali atawasaw bihi e be yamondire dum be haldu dum be hal da bals kon hum be do mon ko be himbe taahuna bewbe al kufru min la wahid kefero adido e sakkitiɗo foppo o goto fa tawalla anu mo huccute e mabɓe fama anta wonalbi malumin ko afeleteɗo wa dakkir waajo fa inna dicra anduno waaji mum tanfaul muminina guna fay gomɗimɓe ɓen allah dali wa ma khalaqutul jinna mi tagiral jinnaji ɗin wal insa yimɓe ɓen illa liyabuduni sona fiya ɓe rewan ma uridu minhum mi fanditake e mabɓe min risqin immorde e arsike wa ma uridu mi fanditake kadi an yutimuni nde ɓe ñammintala inna allaha anden allah huwa arrazzaqu kanko ni jeedo arsike o kanko ni arsike o yo allah arsikan arsika on yo allah arsuko en arsike labdo dul quwwatil matin kanko ni jondole den kanko ni tidudo dul quwwati jondole al matinu tidudo fa inna lil ladina andena wadani ben zalamu tonyi be danuban bakka toji
misla danubi ashabihim sifa bakkatu immobe mabbe fejjunobe ben fala astajiluni wa tabe hawjina siko filette be hebay dum ko yonata yokko fa waylun bone wodani lil ladina wananda ben kafaru yeddube min yawmihim immorde nyallal mabbe alladina gal yu aduna gal be foda den nyande bone wodani be anda woni lette de wona be duwa do be hawjirde suratu turi makkiyatun bismillahir rahmanir rahim watur ko wondore woni ko Allah subhanahu wa ta'ala wondire bi jabali zubair ngodo fello wietengo zubair wa kullu jabalin e kala fello fo waturun on ko fello bilisani surniya e tur ko fello kono ko e hala e siryaniya wal gibt e hala gibti yanke wana arab e ka arabu fello ko jabal amma si ama tur ko fello kono na hala arab Allah wondiri fellongo be mana fellu wo fellon ko faana nawa saren wodi woto precisango kone ton ko faanda do fellongo Allah wondiri do ngon ko fello kanko e annabi Musa alayhi salatu kabe yewtidi do walakin kone an Allah Allah no faandi tibi e ngo fello do aljabalu alladhi kallama Allah alayhi e Musa ngo Allah yewtude mudu ngo Musa wa huwa jabalu Madina ngon ko fello Madina wa ismu inde makko ngon Zubair ko ni ngo wi'ete aksama Allah bi Allah wondiri ngo wa kitabin Allah dali wondiri de do deftere masturin windande ha yuri bi mana kala ko lawhi mafuzun wi ko deftere ka golleli meden din winda don dum don kadi fono ari ka tafsir fi raddin e der deri mansurin funtidi Allah dali kal wal baitil ma'mur o wondiri ndu do suudu wona ndu wurnitede ko julirde wonde asama hikkido e asama jeegaabo wa huwa fi samaa'i saadisa ko julirde wonde kammo jeegaabo bi hiyalil kaaba ka fewndo suudu kaaba ka yuuden do dow ton ko don dum do woni ko don wi'ete baitul ma'mur nyande o nyande kuluje chapande jeedi do malaika naata e don juura sibe yalti be naati tata aduna den julirde kadi Allah subhanahu wa ta'ala wondiri den don kadi wasaq fil marfu'i ala dali o woni rendi ke podi bantindi dum ko ngukam goddo ko juuti wo juwota ko baton wil ko ngel ju toy wongil fecay oto wal avion wal ko ngal nebi wirude ko ngal toy wongal soray ngal fecja wal bahri al mahjuri o woni ri kadi o do bahar jillaado ndi yallandan e ndi yam weldan fu mudum hino jillondiri wondo je den yani honto inna adaba rabbika andena lette jomi ma den nyande dargal wallahi la wajibun ko de yanayde ay lego ila kainu ko de lata tode si de yani ma lahu alanade min datin imurde dunyo wode itta ko ni kama de arata yawma tamuru samau ko nyande asama on yilindira mawran e yilindiran de wotere torindira mun kita hawka wa tasirul jibalu nyande pelle be ruina sayran ruinande de pelle nado de luttata go kam mo dado luttata dum fop ko mun cutoyte nyande go fo waylun bone wodani na yawma idin de nyande de mukaddibina wonande fenno be alladina be hum be kanyum fi khawdin be woni e der njumpu gol mabbe gon yal abuna hebe fija yawma yuda una nyande be dunyoya lonja nada ila nar jahannama faade ta jahannama da an hatirde lonja gol man wi e yawma yud'una nyande be nodda ila nari jahannam faade yita jahannam da an en degol fo no selle ka tafsir be innani aw hadhihi an-nar ko ngeedo yiti Allah te wonge kuntum gelati no don biha e mudum to kadde wona don fenna afasirun hada e ko bile yagal ni ande ko bayde wi ne laado ko bilejo be inne e ko bile yagal ni am antum la tubsiruna ka on sutaki woni islawha naata e magge tasbiru si don fala munye haram songkal awla tasbiru si don fala ta munyi olo don sawa un alaikum hina fotater e modon oli don de yi don on yaltata nge yaltata on mayata nge dano tako inna watu juzauna ande ko yo bete on ma kuntum ko konko lati don ta amaluna don golla bimana ko yo alla andi ko to nyabe innal mutagin ande ne hulo be alla en fi jannati do ni ender ngesele wana yim ne nema ji fakina ko be nemi ni be bima atahum rabbum sabu konko je mabbe ko be sabu kon ko jom mabbe yobbe wa waqahum dandi be rabbuhum jom mabbe adabal jahim latayta jahim ala dala kulu nyame wa shurabu yarhani an mudiri bima kuntum sabu kon ko ladi don tamalu nay don gol lakaduna andi allah
kana ko wada naima ma kana ko wada ima ko ansabim binata suko bone arata asabim binaimo ko nyibi asabim binali o bone aro arata suko mo jere kade o wadata ko yurmende makko den o addirta kono dum kade ko ansabim bin fop ko jazaan bima kan ko joddi sabu ko belati ya amal no golla yimbe yite o yimbe aljanna ala dalil muttaqina harako be soppindi be ton ala surin e do dante masfufatin safinade wa zawajnahum min jambana be non bi hurin hurul aini be inun tulbudo be gitel ababe walladina bin amanu gomdin be watta batum jokkitay be durriyatum durriya mabbe bi iman wonude iman he watta batum jokkitibe de gomdin be mai bi be mabbe jokkitibe nyentini be dina kan e iman on ala dal al hadana bi min jingindinay be durriyatam wondude e durriyaji mabbe jokkutube baa mabbe no mojjiri men honna be nokku ngotum kono non do wonirta de tawno yimbe ben fotata golle moje be wobbe wona do wobbe be wona lewi wobbe alla wiile be gomdin be mayi durriya mabbe iwtiri baa mabbe kadi gomdini alla wi o hawtindireede fo jeengindinaa be nokku ngotum o watti don kadi wa ma alatnahum min duitantabe non min amali min modde golle mabbe dum sheni hayunde bi mana ko du'a de loose de permis etage et deuxième etage et troisième etage den don fop yette tawniro ye du'a de loose de dernier etage so tay goddo be ngure mudun den ko daru gol kanko be ngure makko ne fop ko hombo golli golle mo je hewtinay de mo 10e etage ma etage temedere ma etage wulure heddeti ben fop tawno do golle mun ka etasi arano hawri ma ka etasi din mo hawri o yoba be ka yurmende makko mo bindira be fop o tawno yabe dernier ji on dobi mana alla ko beydano goddo golle mo je tun duita tamo ko duita no kadi goddo golle bonde tun kadi o beydan tamo ko ni woni ngekku alla go ko do wala so sakkindi don kanko alla tigi o inni wa ma alatna men duita tabe kadi hul min amali modde golle mo shon hayunde wana wi golle yobe jaw seeda yobe jippo seeda bahari beeda ko etasi sappo bo duwa wonde beeda ka etasi jobo beeda ka etasi jeedi dabo joni yo beeda jaw seeda beeda jippo seeda be fotta ka jeeda bo haray be duwa be wonde sappo bo haray be duita nama dulle duita ta en fami ko mi fala on fami tafsir on ka donc ala dalal kullu murin kala neddo mi ma kasaba ko faggete ko rahinum ko tongoro dum bi mana kala gollal mo jang gala gollal boni moddi ko golluda ka nado la hara teppe ma den ko don daroto da tongo da abusa ta teppere goto ha golle den fo mudum yore fi ando ko boni ko moddi ko golle ma den ittay ma don nabira ma ka aljanna ma ko kange ittay ma don nabira ma ka ite yo allah on dande kono kala ko tongoro wo golle makko den ha gayne wiri fi de rahinum ko tongoro wo golle makko den wambadanahum min baydana bi fasiyatin mu yanteja wala min etew min ma ashtahuna imorde ko be falete yatanaza ona taabe podo ni da fiya ton ka asan neddude kono podo ni tan den wona was ko wippo dirgol fi kulal wata lel wona ci patum don mana ko yimbe podo dir tan ni dum ta su mataya o re fijugol o re fijindaru be wippo dira ki be fija ko dum woni ko faanda don ka asan neddude bere dan dan da hore ma lala hun fiha sulugol ala majje den bere don mo yarinde sulata wala taatimun wona windanede bakkatu kadi waya tufu tawahino wango alayhim hakkune mabbe tun sulman sukabe lahum wadande be gollobe mabbe ne jinda ton kono hakke ko gollobe laba wana sifa parte ko gollobe borno to kadna do ka anna masikkaybe luulum ko be kanne luulum maka makununun suuda de fi wata tun ko ni gollobe way ay don en anda no gollante be way gollobe hino hibe bornori sayi be yati dakke ko be laabi be laba borniya mo ya sikkay ko be kangi lulu donc gollante ben andaw no ben don way fetten wago bala ba'dhum yoga mabbe feti ta ala ba'd e do yoga yata sa aluna be landondira kader aljanna ton ahli bayna be inna men kunna men latino ke gablu ko adi ka aduna do fi ahlina hakkone be ngura men de mushfigin har meden huli tum meden huli wata o bi amen yaltuni boya o wada bone meden huli ta o murtu meden huli wata be ngo amen murtu meden huli wata bi dame yalto e dewgal meden huli wata bi dame gorko yow hebini dani jiwbe yimbe meden huli wata bi dame gorko bono e beengu bi do goddo mo o jombi meden huli wata beengure amen den shirku matande bew matande yalto e lawde nakam modi har meden huli yimbe aljanna be ngon wolden ko andi gol ma se tonin fowtere ko gada yangi fowtere ko gada yangi sa natay aljanna jaga ko yen andu a heɓay ɗi andeji ɗo fof ko anna kala tawɗo
o do ngude makko murtata mapinamo dum ko jiya dum e mande wona wade aljanna fiw ko be ngono makko bewata murtata bonnata tonyata mapinamo ko mande naw ade aljanna ko taw haraj mu huli dum himo mapi tum himo tefa tum himo nyaada tum himo sonka tum musulbina har meden huli kono e fa manallahu alaina alamo jike hore amen ne o wagana o dandi en adaba samumi lettembo yowe mi mana lette ilaide o dandi en dum innano enen kunna en lati kam en gabil ko adina do hari der rewamo hiden do oromo hiden toromo hiden toba rutto den kamako modi en tawi alla innahu huwal barru ko deggudo ne arrahim yurmetedo ne be mana ko kambe yim aljanna be en ko yewtide sabi kongudi alla wadde jiyabe mabbe fadakkir wajo fama anta wanal bi ni'mati rabbika inema jiyum ma dadin bi kahinin ko andurejo wala majununin wana afitudo ko halaji mabbe no am yaquluna kabe inna sha'irun muhammadu ko yimo na tarabbas bi habbitano dem moraybal manuni habbitande habbitande fetere habbitande shikke kabe hino wayi ude dum qul hala mbaya tarabbasu habbitanani fa inni min kadima ko wondude mon min al mutarabbisin kom jiado e habbitibe raibal manuni au ja'atul maut bi mana musendi mayde ko mayde ba o ko yimo habite tun nani wi ay musendi mayde no nangamo ko boya ko doni raibal manun ala dali aw halam be habite min kadi wondude mom mi do habiti ha am yaquluna kabe wi ay wonde melado allah sallallahu alaihi wa sallama sha'irun ko yimo kabe innai muhammadu wonde man nako ayimo am yaquluna e sha'irun acca ke yiltito den am yaquluna ka be wi sha'irun wonde ne laado ko yimo wona tarabbasu bi habbitano demmo den habbitano demmo tum raibal manuni habbitande mayde o mayay ko nebata fawto den hetto den halam be asu ko mayde am won ko habbiti don habbite min kadi wondude mon ko biyaade habbitibe am ta'muruhum ahlamuhum bihada ka ko haqqillaaji mabbe di yamiri be dum ba kambe de wi hebe mari hakki am hum ka be gam ko be inde taaguna be ube tum am ya qulu na ka be wayta gawala wonde ne la do wowli no to woni qur'an na alla woni mo wahaynde e makko bal ko ni la yu'minu na be gom dina to woni fal ya'tu be addu be hadisi mi yewtore go misli sifa qur'an awa in kanu sibilat ke sadigi na ko gonga mabbe ne la do wowli no to woni qur'an am qulegu ka be taga mino gairi shayin ko hina hay e hunde na e hunde be taga ko ni tum be tagira ka be sikku dum am humul khaliquna ka ko kambe tagi a ko e goddum be taga wana kambe kadi tagi ko goddo tagi e goddum am khalaqu samawati ka kambe tagi di kamuli wal ardi e li leydi bal ko en layi bino na be ala woni hola daga ala no gomdinde am indam kayna kama be khaza inu rabbika sabi jangal yum mangu am humul musaytirun ka ko kambe woni bi mana woni wurto tobe ben woni diri so ben am humul musaytirun ka ko kambe woni diri so ben kambe woni e bindo tobe fiya kuji di la wana kambe woni diri so ben wana kambe woni ferli so tobe ben am lam kano dan be sulamun jawrugal gal be jawra ka aduna ka kammu yastami'una fi harabe hay be to ka kam ko tombe nani ko ko woni fende si tay be jaw mari jawrugal be jawi ka kammu awa modi fali ati addan mustami'uhum jenti do mabbe on ko jento yiwo yo addan en jenti do mabbe sultan dalil mubin feena do ko be jento yi ko am lam kana wadani be albanatu bi be rewbe wala kumul banuna wadan am la hukara na wadani alla albanatu bi be rewbe wala kumul banuna wadana bi be worbe am tas alum ka alande be ajran jodde ko onda be waja de kam famara kambe min makhra min imorde jodde ndi muskaluna ko be sattirabe be hebal cogumu an indahumul ghaib kahina kama be andugul ko wirni kon hara ko tombe yi tawum kambe yaktubuna hibe windude tombe yalta be wala na yimbe be am yuriduna kaidan ka be fala tum fewji da pewje fal ladina ben kafaru yaddube humul maki humul makidun ko kambe woni wonbe fewjude be wona goddo am lahum kana wadan be woni ilahu rewete do go ghairul lahi ko ina alla hara ko woni be halande di be mara subhanallahi la bal wadani allah amma yushrikun e gay ko be woni shirku dako wan yaraw si be kisfan huntere lette minas samai mo de ka sama sa gitan no fukko yana e hore mabbe be welto dum ko gissa mo fejjuno den nane on kayimbe annabi hudibe
yaqalu yaqulu be inna be welto be sikka sahabun ko dulere markumun teddunde rondi de tobo tobina be yoon be sikka dum ta ko lette den no fadarhum terto be do hatta yulabu habe hawra yawmahum en yalla mabbe alladi ngal fi ngal woni e mudum yusaq na hibe sogge be na be kayit yusaquna ngal be soggete e mudum be na be kay bi mana ya mutuna ngal be mayata ngal be soggete be na be kayit ma do ngal be mayata ko wi do wofo e mum meselli ala dale yawma la yakuni ko nyande tay non nafatan hum mabbe kay dum pewjeje mabbe den shay an hay hunde wala hum be wonale kadi hum saruna walletebe wa inna lil ladina ande na wodan be ngala mutonyo be adaba lette do na dalika ko hewtade do fu ha burde de do ko hinade de walakin na koni aktsarahum ko buri hewde mabbe la ya'lamuna be anda wasbir munyo li hukmi rabbika wonande nyawre jomande ya akh fa innaka na bi ayyuna hayta gite amen mede renu ma mede ayinu ma hunde wala tama wa sabbi subbu ni adabi ham bi rabbika yatta yawma hina taqu musanga immoto da do ni kasubaka wa min al-layli immore jemma e immorde jemma do ni tumbere jemma fa sabbi subbu hina mo wa idbaran nujum e bawo kode den hucciti fi mutoygol do ni toujours kadi ka fiyondu subaka suratul najm fi hodore hina janta e der maggol makkiyatun bismillahir rahmanir rahim ma dun le fi kode ina janta e nder maggol Allah subhanahu wa ta'ala o hudi o dali won najmi o wondiri hodere nden ida hawa sinde fokkiti mu toyde ay Allah teddo to don o wondiri qur'anare nden si tawani jibril no jippinde e hore ne laado no juuman ko yubbodi wi'e kadi an najmi yubbodi arna hodere ma ayatan wa ayataini wa salasan wa arba aya e aya didi e aya tati e aya nay wa kana min awwalihi ila akhiri 20 sana ila fuddagol mari halannugol mari ko der duubi nogay kalamma nazalat hadhihi alaya bawo aya do jippike samia utubatu bin abi lahabin anna muhammadan alayhi salatu wassalam yaqsimu bin nujumil qur'an fa qala ablaghu muhammadan anni kafiran bin nujumil qur'an o wiya hewtino muhammadu min ko mi yeddudo fi yubbode qur'an di fi falamma balahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam babi yotini kan laado balama ki allahumma ya allah sallati alaihi sab'an min sabaika alla wurto e makko benoji butoji e morde butoji mani fa sallata allah alaihi asadan alla wurto e makko piyowil kariban battingel min hiran fa kharajahu min bayni ashabihi ghayra ba'idin wa mazzaqahu min ra'sihi ila qadamihi alla imini buto e makko ndi nyami mo ndi sekiti mo ndi muntiti mo wan najmi sika ka kode yaru den hara wana yubbode qur'an wan najmi alla dali o wondiri de do kode ida hawasu de fokkiti mutugol wan najmi alla dali o wondiri yubbode qur'an de ida hawa si hindi jippade bi mana si jibril no jippinde wayo e muhammad alla dali ma balla majjal sahibukum dimmo jomo wa ma gawa o bewali wama yantego yewtali kadi anil hawa gay gong gay ko welata mo na belede makko jokki en wa ko ko ni yewtude wonal illa wahayun so na wahay yuha wahay na be makko allamahu andini mo non o wahay shadidul quwa ko do woni o tido do dole be mana jibrilul amin zu mirratin ko jon dole kanko jibril fastawa fotondirdo kanko jibril ko jon dole ko fotondirdo wa huwa fa'ndo jannata nelaado tay kanko jibril bil ufugil aala mo katatte dowdoje mana hellaka nange fudirta don hellaka sama do fi sama isabi akasama jeedi dabo hellaka fun nange ko to woni ko ardi tum madana refti o batti fatadalla beedi battade nelaado fa kana halati hakkune mabbe baba gausain endere laaje didi don ande ko wete laanyal ka ko famporte bi mana ndagawal foti hakkunde ne laaɗo jibril en mbere ka laaji ɗiɗi waaloto aw aduna ma hara hino ɓuri fanɗude hara ko wano laañal e seeɗa on say fa awha o wahayni ila abdihi faade jiyaɗo allah on ma awha konko o wahayni ɓa jibril ɓattori noon ne laaɗo on say allah subahanahu wa taala on wahayni faade jiyaɗo makkon konko o wahayni ma wi en fa awha jibril wahayni ila abdihi faade jiyaɗo allah on wiyetake ɗo jiyaɗo makkon kanko jibril ma awha konko o wahayni ɗum woni jippingol nde qur'anare ɗum woni suratuji ɗum woni ayiji joyi adiɗe jippade ɗen kay qura ko ɗum woni ko fanda e qura
بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق هاك ايجي دن جوي حتي دون كودن ايجي اون كوفاندا دو كودن ادي جي با دي قرانو الله دالي ما كذب الفؤاد برندن لا دن فنال ما را كون دي كون كو حالني اون كون وي كون ونيري افتمارونه ايون سكيتو تو على ما يرى ايدو كو يي كون ko yiri yite le makko nden on dis sikkita to moy hore dum wala qadara ah gom di o yi mo nazilatan ji porgal ukhra gongal go kadi haranado inda sidratil muntaha nokku ka leggal hattirde gandal tagore nden ka woni donc don wiete sidratil muntaha ay allati yantahi ilayha kullu malakin muqarrabin wa nabiyyin mursal malaikaajo battina dum nelaado nelaado ko wayi tuude kam ko haadon o yaata ko don o hatta tagore nden ko don hatta ويقال انه ينتهي اليها علم كل ملك مقرب ونبي مرسل وعالم وكلا غندو كلا ملائكه وكلا نلادو غندال مكو غال كو هادون حتي كايته دون سدره المنتهى معنى كا حتي ده تاغور ندي وون دون ها اندها هنا تاكو دون نون جنات الماوى الجنه ورده كايم بنا تاي الجنه به كو دون ورنته دين ها لوس مانجي ميدين دين غاينه بريباري ده hakkunde tagore nden gayne ñaweede haray ko ɗon woni ko weera jannatul ma'awa ay ko ɗon woni ko takkete wi'ama kadi werde ko weerete ɗon kombi mana na ɓaawo ma yama ko yanɓe sahiidi ɓe wonkiiji maɓɓe ɗin ko ɗon woni ko wernete kene ɗo e darngal ngal darade fof muɗum marika tafsir wallahu alam wa alam ili yaksa sidrata tuma nde sudduno leggal ngal ma yaksa konko suddingal tafsir jiɗi no jowti ɗon no ɗuuɗi ɗon no luutodiri ɗon hein ko ko arika imamu tabari eka ibn abbas eka ibn kasir eka hashiyatu sawi no ɗuuɗi woɓɓe inni ko allah suddi leggal ngal woɓɓe wi ko wanare makko suddi leggal ngal woɓɓe wi ko junngo makko suddi leggal ngal woɓɓe wi ko annoore makko suddi leggal ngal ko wori yeccude ko ɓurɗen gonginde enen ko annoore makko on ko suddi leggal ngal e ma zaagal basar gite nelaaɗo ɗen bewaano gite nelaaɗo ɗen oñanooki wa ma sahaade bewaano ɓay jibril yaade e makko ɗum ɗo kadi ko faanda o ƴissa mo yanan ɗen ɗo koko allah subahanau taala e yamiri ɗon yo jibril yahan nelaaɗo ka leydi ƴawna mo kammo fii farlegol ɗe juɗɗe joyi ko ɓissaaji juutuɗi woni ko hawtodiri e o page ɗo ko tawata en waataaɗi addude ɗo fof ko yo noddu ka numéro téléphone ji 67 63 09 60 53 09 60 60 53 09 63 60 53 09 ɓissaji ɗin ɗo no juuti ɓaawa on noddiɗon en waaway ɓangidirande yoga e ko allah subahanau taala on faamini en no juuti en ɓuccay woni feƴƴen e niya men on mi mana wona tafsirugol ɗo adda ɗissaji ɗin fof muɗum yanña ɗi par ce que ɗon haray kasete on juutay jangin on juutay ko fii tun waawugol e no waawen fiinorde ɓur'anaare nden e fii no waawirte rewtorde ɓur'anaare nden mi mana ko firugol nassu ƴiyal ngal feƴƴa ei kono laabudda nde ƴettorten ɗissaji ɗin seeɗa fii no waawiren maanditagol sabu so ɗissaji ɗin kadi waɗanaka seeɗa e waata maanditaade amma fii humpitagol ɗissaji ɗin fof on wakkiloto noddon ka numéro ji musidɓe julɓe ei waawen humpondirde amma hoɗande nden so tawi woni on wi on sento ka suudu ɗum woni ko baylo baya simanteri woni komi hoɗi miɗo ñalla noon madina inchallah allah daali e gite makko ɗen mbewali ɗe o ñaaki lagadara agomɗi o yimin ayati rabbi modde mande jiyom makko alkubra ɓurɗi janɗude ɗin ɗon kadi haala ɗuuɗu kahino ɗon e nodday kanimiroji waawen humpondirde afaraytum yeetelan allata lata wal uzza e uzza ko ɗimmo aya yiuno ɗen ka suratu hajji to ma ka anbiya e goɗɗum e mum ein wa manata salisata al ukhra ko inɗe sanamuji ni ɗe inɗe ko inɗe yimɓe moƴƴuɓe rewaynoɓe allah ni fewndo annabi nuhu alayhi salatu wassalam ɓaaɓe ma yimɓe maɓɓe lesi statiji statiru kala ɓe nesi ɓe nandini e goɗɗo ɓe noddiri ndu inde makko nden hande kadi juutugol jamanu ngun hande kadi ɗin sanamuji watta rewede ɓeyni ɗin ko ɗi allah joni noon ko ɗiɗo ɓuray so kadi tawi ko ɗi ɓuray so kadi makka kadi kamɓe kadi ko ɗiɓe ñembintinno ko ɗiɓe nandintinno ko ɗiɓe rewayno allah dal afaraytum wiyetelan allata ndu sanamuru wiyetendu laata wal uzza e ndu wiyetendu uzza wa manata e ndu wiyetendu manata a salisata al ukhra tata ɓurdu sakki tordundu onon o yi dalil ko tawi ɗi no duwa rewede onon on yi haqiqa e ɗi wona leɗɗe ni wiyetelan kon ɗum rewan ton ɗi ɗi wona reweteɗi
ala ko mudzakkar e wadanay on bibbe worbe wala hul unsa wadana alla bibbe rewbe tilka wadun do idan on tuma bismatun ko sendore biza anyini ndeni sendore nden nden nun dala laymu sendore nde fota dizan bi mana onyi nde nde do no onyi sendaki he fodo no kala heba bibbe worbe rewbe in hiya dum wonali di sanamuji bibbe woni rewde illa asma'un sona in koy sammay.